assalamu aleykum bandiraɓe heeɗiɓe, amen calminone e inde Allah joom jamo jiɗɗo yimɓe fof nana kadi jaɓa lawol peewal ngol o lelnigol beele ina mbawa dañjude makko jaam celluɗo ha abada. Amen belti no feewi e komin mbawi artude hande jokkande on yewtere mon lawol peewal. E gonga Yeesu almasihu ko goto e jibinede mum wondude e sifa mum, ko ɗum jiinoɗen e jewte men ɗiɗi ɓennuɗe. E ko fayti e jibinede makko en jiina wonde hay goto meeɗani jibinirede no Yeesu ni, sabu ko mbomri jibinimo e bawɗe ruuhu Allah ceniɗo o. En jiino kadi Yeesu ko goto e sifa mum, hay goto meeɗani jibinede e on sifa ceniɗo no makko ni. Omo jogino tagodi men, kono o alano sifaji men bonɗi. Yeesu moddani bakkat, sabu ko kañum woni dandowo mbo Allah tellini beele ina defano en kuugal bakkatuji men. Hande noon en gandi yimo wittude e deftere Linjila nanen ko annabi Yaya settino e Yeesu ko. Ko Yaya woni annabi mo Allah neli ngam fewnande almasihu o lawol mum. Eɗeni janga e Linjila Yuhanna e simore adande he. Bindi ɗi mbi, ko ɗum ɗo Yaya setti nde ardiɓe Yahudu en wonɓe Yerusalem ɓe neli e mum ngam namnade ɗum holi kañum. O yeddani, o qirliti o wi, mi wona almasihu o. Ɓe mbimo, ɗum noon haalan min holi an, beele amina nawana nelɓe min ɓe jaabuwol. Holi ko kalɗa e hoorema? O wi, min komi dande gullowo nder jeerende ina wiya, mbaɗane joomiraɗo o laawol portingol, no annabi Esay wiri ɗum ni. Min mbaptisatmi koye ndiyam, kono won gonɗo e hakkunde mon mo on ganda, ko on woni garowo caggal am o, mi handani hay e haɓɓidde pille paɗe makko. Ɗum fof kewno ko Betani caggal Yurdan ɗo Yaya baptisanno ɗo. Jango e mum o yi Yeesu ina ara e makko, o wi, jawgel Allah momtowel bakkat aduna ngel nana. Koko faati e makko kalannomi nde mbimi, caggalam ma ɓurɗomi fayodinde ar, ngati omo wodno hade am. Daroɗen ɗo seeɗa, miccoɗen e seedam faagu Yaya ngu. Mbele on nani no inniri Yeesu ni? Kettuɗen bindi ɗi. Ɗi mbi, Yaya yi Yeesu ina ara e mum, o wi, jawgel Allah momtowel bakkat aduna ngel nana. En jangino no annabaɓe ɓe ginnirno almasihu o inɗe kewɗe, manam dandowo o, lamɗo o, jomiraɗo o, konngol ngol e ɓi towɗo o, te joni kadi en nani no innira jawgel Allah. Nden inde ina heewi fayida, ina jari faamede. Holi ko waɗi Yaya innirde Yeesu jawgel Allah? Mbele Yeesu ko jawgel wonno? Ala, Yeesu wona jawgel gongire gonga. Mbaɗen yeru. Neɗɗo kewɗo doole ina wawi wiyeede mbarodi. Enen fof eɗen gandi o wona mbarodi, kono ko noon o noddirte sabu makko heewde doole e cuusal. Ɗum laaɓi. Kono holi ko waɗi Yaya innirde Yeesu jawgel Allah? Holi ko waɗi Yaya jofaade Yeesu wi almuɓɓe mum jawgel Allah momtowel bakkat aduna ngel nana? Holi miijo mon e ko nden inde firti? So on jiɗi andude ko nden inde jawgel Allah firti, ciftore ko Allah yamirno caggal nde Adama e Hawa mbakkudini nde. En jangino no Allah yamirirno wi caggal jobdi bakkat ko maayde. Wadde so ƴiƴam sadak mo ala ello rufani, yaafuyo bakkat woodani. Hono noon en jiino no ɓiɗɗo ɗimmo Adama e Hawa o, manam Abel, gonɗinirno Allah hirsi jawgel waɗani ɗum Allah. Koye on sadak Abel holliri hoolare mum faade e yamirore Allah. Hono noon nde Allah yi ƴiƴam jawgel ɗam, o ittani Abel kuugal bakkatuji mum, hiisi ɗum pewɗo. Kono Allah haalino kadi wi, ɗam ƴiƴam jawgel wawa wonde jobdi bakkat ha abada, sabu nafoore jawgel e nafoore neɗɗo potani. Jawgel ngel wonno tan ko annama e mbeelu dandowo ceniɗo potnoɗo arde e aduna he rufu ƴiƴam mum danda bakkudinoɓe ɓe e ñawore Allah fewnde nde. Hakke duuɓi 700 hade jibinede Yeesu, annabi Isayi windi no almasihu o wano. O wano kono dammuhol ɗo wanongol ngam hirsoyede ni, ngam momtude bakkatuji men. Hono noon en jiino e wonde
hakkunde sahaa mbo Abel wurno o e sahaa almasihu o kala ɗoftornoɓe Allah ina mbattorno sadakeji jawkon. Nuhu, Ibrahim, Musa, Dawud, Isayi, Sakari wondude e annabaɓe ɓe fof e kala gonɗinɗo haala Allah ina mbaɗnatno Allah sadakeji jawkon kon ngala ella. Ko hono noon ɓe coynortono sahaa mbo Allah tellinatno sadak cakkitiɗo o hono dandowo ceniɗo jogornoɗo rufde ƴiƴam mum o no sadak momtowo bakkatuji ni, beele Allah ina wawa yaafade bakkudinoɓe ɓe tawa ha joni heddi koye peewal mum. Bandiraɓe, ko waɗi annabi Yaya yi Yeesu ina ara, o woni e joofade ɗum, o wi almuɓe makko ɓe, jawgel Allah momtowel bakkat aduna ngel nana. Ko hono noon Yaya andinir almuɓe mum ko Yeesu gonɗo yeeso mumen o woni almasihu o, sadak timmuɗo mbo annabaɓe fof kaburno o. Ko kanko woni sadak ceniɗo garɗo e aduna maayani bani adama en, beele Allah ina wawa yaafade en bakkatuji men ha abada. Caggal ɗum bindi ɗi mbi, jango e mum o artidi ɗon kadi e almuɓe makko ɗiɗo, tan o yi Yeesu ina yaha, o wi, ƴeewe jawgel Allah ngel nana. Almuɓe makko ɗiɗo ɓe nani ko haali ko ndewi e Yeesu. Yeesu yecciti yi aɓe ndewi e mum, namni ɓe wi, holi ko jiɗɗon? Ɓe jaabi ɓe mbi, Rabbi, min jiɗi andude koto koɗɗa. Rabbi firtata ko ceerno. O jaabiɓe o wi, ngare njiye. Nden ɓe njehi ɓe jiitowo hoɗi ɓe jokkitidi e makko ko heddi e nyalawma ko. Yonno ko hedde waktuji 4 kikiɗe. André, miñum Simon Pierre, ko gooto e ɗiɗo nannoɓe konnguli Yaya ndewi e Yeesu ɓe. Ko adi fof o fotti e mawnigo Simon, o wi ɗum, min jiiti almasihu o. Ɗum e Kristo ko gootum firti ko cuɓaɗo. Caggal ɗum o nawi Simon to Yeesu. Yeesu ƴeewi Simon wi, ka Simon ɓi Yuhanna, kono ma wiye Sefas, ɗum firti ko haayere. Jango e mum Yeesu anniyi yaade diwan Galile. O hawri e Filip, o wi ɗum, reweyam. Filip jeya ko Betsayda, wuro André e Pierre en. O hawri e Natanayel, o wi ɗum, min jiitimo sariya Musa o e annabaɓe ɓe kalatno o, ko Yeesu mo Nasaret ɓi Yusuf o. Natanayel wimo, hunde moƴƴere ina ummoro Nasaret. Filip jaabi wimo, ar yi. Hono noon en jiino almuɓe Yaya ndewirno e Yeesu. Holi ko waɗi almuɓe Yaya woppude Yaya ndewi e jomiraɗo Yeesu? Ko ɗum ɗo waɗi. Ɓe puɗɗinoma rewde e Yeesu sabu ɓe gonɗinino ko Yaya haalannoɓe nde wi ko Yeesu woni almasihu o, jawgel Allah ngel annabaɓe fof kaburatnongel. Ko ɗum waɗi almudu Yaya goto biyeteɗo André andude ko Yeesu woni almasihu o. O yehi ƴeewoyde bandiko Simon Pierre, o wi ɗum, min jiiti almasihu o. Te kadi nde goɗɗo biyeteɗo Philip andi holi gonɗo Yeesu, welti hen no feewi. O haalani sehil makko biyeteɗo Natanayel, o wi ɗum, min jiimo sariya Musa o e annabaɓe ɓe kalatno o. O wiite ko Yeesu. Eyi, André e Pierre e Philip e Natanayel beltinoma no feewi nde ji Yeesu nde, sabu aɓe ganduno hakki duuɓi ujunnaji annabaɓe ɓe kabrino garal almasihu o, te joni ɓe jiirimo gite maɓɓe. Dandowo joom bawɗe mbo annabaɓe ɓe fof kalatno o nana e nder maɓɓe. Hono noon bindi ɗi ina kala no ɓen nayo ndewirno e Yeesu ngoni almuɓɓe mum adiɓe. E nder Linjil Macca bindi ɗi mbi, nde Yeesu ɓenni yeeso, yi kadi worɓe ɗiɗo woɓɓe, ɓiɓɓe Sebede, hono Yakubu e Yuhanna miñum. Ɓe gonno koye nder laana, kamɓe e baaba maɓɓe Sebede, aɓe pewna sakitaji maɓɓe. O noddi ɓe. Ɗon tan ɓe goppi laana ka e baaba maɓɓe ɓe ndewi e makko. O soori Galile, ombo jangina e nder batirɗe, ombo yeyna kabaru moƴƴo paatuɗo e laamu Allah o, kadi ombo sellina yimɓe kala ñabbuli e kala rafiji. Inde makko mawni e nder siri. O addana kala wonduɓe e ñabbuli e muusoji, moolaaɓe seyɗeneji e yanoɓe koye, kañumen e wofɗuɓe o sellini ɗumen. Yimɓe heewɓe ndewi e makko, gile Galile naaɓe, haa e diwan cahe sapponaɓe, haa e Yerusalem naaɓe, haa e Yude naaɓe, haa e caggal Yurdan naaɓe. So Allah jaɓi e jangde men arore, ma en ɓur andude no jomiraɗo Yeesu janginiratno diɗɗe
e no waɗiratno kaawisaji ngam hollirde holi mbo o wonno e goonga. E waktu mbo keddoriɗen hande o ma en jokku ha njiyen ko kewduno e annabi Yaya. Hono no jiruniɗen ɗum ni nane, caggal nde Yaya habri ko Yesu woni almasihu o, almuɓe mum gacciri ɗum goto goto ndewi e jomiraɗo Yesu. Mbele ɗum weli Yaya. Mbele o weltinoma e ko almuɓe makko goppimo ndewi e Yesu ko. Holi ko woni hen miijo mon. Keɗoɗe ko winda e linjil Yuhanna e simore tataɓere heeko. Bindi ɗi mbi, woodi yaaɓe to Yaya mbi ɗum, ceerno, gondunoɗo e ma caggal Yurdan mbo cetaninoɗa o nana baptiste joni, kadi yimɓe fof ina ngara e makko. Yaya jaabiɓe wi, neɗɗo heɓata so wona ko Allah rokki ɗum. Onon e koye mon oɗon mbawi settade mi wi mi wona almasihu o, kono nelaami ko yeeso makko. Ko cuddowo jeyi jombaji mum, kono sehil mum takkiɗo ɗum ina heɗo o weltoto no feewi e nande dande mum. Nden weltare konde am nde timmi joni. Ale sago kanko o ɓamto min mi usto. Ko hono noon Yaya holliri weltare mum e ko almuɓe mum goppi ɗum ko ndewi e Yesu caggal nde Yaya settani ɗum. Weltare Yaya nde timmino sabu o timminino golle makko annabagal ɗe nde o fewnani almasihu o laawol mum. Hono no annabaɓe gonɗinɓe ɓe fof ni, Yayane ko weltare wotere wonno e ɓernde mum, addude yimɓe e almasihu o. Yaya ina anduno e wonde annabaɓe ɓe ina keewi, kono ko dandowo goto tan woodi. Ko ɗum waɗi bindi ɗi mbi, kala gonɗinɗo Yesu almasihu heɓi gurdam ha abada. Kala mbo jaɓani Yesu almasihu yiyata ɗam gurdam te fitina Allah fawimo e dow mum. Ko faati e battane gurdam Yaya noon, bindi ɗi mbi, Yaya naftorimo waajuji goɗɗi kewɗi ngam haɓrude yimɓeɓe kabaru moƴƴo o. Kono Herod, hoorejo diwan, mbo Yaya felatno ko faati e Herodiyad, joom suudu mawnum, e dendagal gueɗe bonde goɗɗe ɗe waɗatno, ɓeydi ɗum ɗo e bonandeji mum. O nangi Yaya, o soki ɗum. Herod yamirino yo Yaya jagge tongue nder kaso, sabu Yaya ina wiyatno resdemo joom suudu mawniku ina harmi. Caggal ɗum o taƴi hoore Yaya ngam weltinde debbo makko. Ko hono noon Yaya ruttori to joomum. Bindi ɗi ina kalana en Yaya ko annabi mawɗo wonno, ɓurɗo annabaɓe adiɓe ɗum ɓe fof. Holi ko waɗi Yaya ɓurde annabaɓe heddiɓe ɓe? Jaabowol ngol nani. Annabaɓe adiɓe ɓe fof mbiyatno ko ma almasihu o ar, ma o ar, ma o ar. Kono annabi Yaya ko ɗum ɗo habratno. Almasihu o ari, o mbono ɗo, o wiyete ko Yesu, ko kanko rufata ƴiƴam makko ngam windere. Jawgel Allah momtowel bakkat aduna ngel nana. Ko ɗum ɗo annabi Yaya settani Yesu, caggal ɗum jofni golle mum tedduɗe fewnande almasihu o laawol mum. Amen jetta on e keɗgol mon. E yewtere men arore so Allah jaɓi, ma en jokku e linjil ceniɗo o ha njiyen ko waɗi Yesu ina wiye cafrowo mawɗo. Yo Allah laɓɓinan on ko janguɗen hande ko fof, te miccuɗon ko annabi Yaya haburno e Yesu almasihu ko nde o wi, jawgel Allah momtowel bakkat aduna ngel nana.